jaram misibi teddi bi hettiyankobe Ferlo FM 94.0 la voix sylvo-pastoral dara onon kadi hettiyankobe www.djolof-actu.com site modon mo ganduɗa hoore maɗo ɗum heeɗo do e Sénégal e ko fati caggal leydi yettere moɗon betede dingiral Djolof Pencum Djolof hande ko do e nokku meɗen betede Diabésapo jeeyade département mo Linguère commune mo Yang do yewtere hande mo waɗama mamen kal non ko fati histoire Diabésapo ko fate sarande anen gandi sarande Diabésapo ina yaaji saba seedi wulisuji jeegom ena do e Diabésapo enen jodi do e Diabésapo mo ganda worema ko chef de village mbara ali pate ka enen jodi kadi mo ganda worema ko woni Amadou Ali Dembak ka imam Ahmed Yate ka Ismail ka kadi ngoju ka mo ganda worema ko woni Bohum ka Samba Jam ka bana ka Kumba Omar ka awa Gala Sow kambe fof be ngari tawtrede odo yewtere mo ganda worema ko dingalal Djolof Pencum Djolof mo ganda wore hande ko do e Diabésapo mba wada jonnon haade men fuddu yewtere nde tan en totta do mo ganda worema kam woni imam Ahmed Yate ka wada duwaw haade men fuddu yewtere nde bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa maulana muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi sallam taslima ila yawmiddin alhamdulillah اللهم لا تؤاخذنا بما يقولون واغفر لنا ما لا يعلمون واجعل لنا خيرا مما يظنون اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله اما بعد ايها المسلمين والمسلمات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بنرابي جول بك ادي فوفو من جت الله en ñaago tabaraka wa taala de waɗanta en jam e deere nden kay kisal ɓesguuji jam lisde he jam caggal lisde eɗen ñaago kadi Allah waɗ barke e julɓe he denndangal julɓe a tengte nokkuji men gonaɗi koɗaɗi Allah hen kadi ɓesguuji men walla sellin terɗe sellin hisna ɓerɗe hisna hakkillaji bija nabi sallallahu alayhi wa sallam wala waɗen kadi pamdir ɓeddene men caggal ɗum iddi ko fof hande ren ɗo han Diabésapo ren ɗon jogui han yewtere iddi ko fof yewtere immorinde e dewal Allah kadi yewtere ko fayi e dewal Allah kadi ñagandirode kadi yewtere kadi dewal kadi kuɗki e gonkaji hande ɗo Diabésapo caggal joɗɗo Allah juɗɗen sallallahu alayhi wa sallam ɗofɗen dine men e serna men hoho men andu men en gari ɗo hande kadi e Diabésapo en ɗo lay han ko Diabésapo fawari noon en layande e dental manggal wonɓe caggal lesdi wonɓe nder lesdi he e ɓadi e woɗɗi ko fof rendaɓe gurdam rendaɓe dine rendaɓe kuɗki jarama imam jonnon sen kaali ko fati Diabésapo noon kilifa gamduɗa worema kam jogui do laamu ngu ko ɗum chef de village ko mbaɗa ari pati ka kam woni chef de village wedda hen konngol tan haade men fuddu yewtere nde assalamu aleykum mbol onon bandiraɓe jooɗima miɗon salmina miɗon juuro miɗon yaafuno miɗon yaafo seng min hoora miɗon accino hakke koddigal e jiidigal miɗon salmina inde wuro Diabésapo naaɓe fof miɗon salmino dow inde wilsuuji mi woppani hay gooto heno wayno jamanu ɗe faat tan ko so tawi wonano jamanu o faadi joni ma en dañƴi ɓurɓe ni saabu on gandi population o Diabésapo ɓuuri ni gila to batte reɓe ha to batte worɓe kono wonde ɗum hawri kottoɓande yimɓe heeɓe eggi heeɓe caari si wonani ɗum ma en dañ mboolo ɓurɗo ni ene wayno ko ɗum ɗon tan dañɗen joni e yimɓe kono yimɓe heeɓe mboolo ɓuuri ni an iɗi hen won chef de village walla eyyi ko min woni chef de village Ndiayne Sabour 1 hene wayno noon wuuro Ndiayne Sabour 1 ko village ɓooyɗo saabu ene wayno village mbiyaɗo dañi temedere ndungu walla ko ɓuuri ɗum hene wayno on village comme ɓooyɗo ene wayno village uji kewɗi jalte nder village he joni waɗa village jota ɓooyta waɗa crier waɗa sukki ko waɗa village mum kam hoore mum kono village officiel o kam ko village Ndiayne Sabour 1 village comme ɓooyɗo koɓe officiel hena min tawi ɗo gila taniraɓe ha arte babiraɓe ha arti men mawiraɓe joni o jogo ha ɓooya tan saftotta goɗɗo o hene wayno village omo immi ko junggo Ndoye mbo arte junggam min mbaɗa ali paaji hene wayno village kombo goto mo wonno ha joni hene wayno feccaki kombo village o kombo goto tan saabu ene wayno joni village Diabésapo Sène village Ndiayne Sabour o fof ko gotum jiidi yummo jiidi baba
inɗe tan ceeri kono yimɓe ka hoy jiidi yommo jiidi baaba jiidi enne jiidi miijoji sabu omo yaaji walla yaajani feewi pena yaaji sabu ɗum ne waɗi welsuuji jaɓɓe sappo cannor hen ɗo jaɓɓe sappo hayre hena ɗo jaɓɓe sappo seen hena ɗo jaayen saburdi hena ɗo ene wayno ma won welsuuji 5 walla 6 dal moƴƴi cikki woro jaɓɓe sappo waɗi ɗum ɗo ko welsuuji ha heewi goni ɗo woni noon waɗi seppaɗo o ko village kaari o ko village kaari kono woro ngo kene wayno kongo wootto hani noon welsuuji ceerni ɗe joni kono ma won welsuuji 6 walla welsuuji 5 fof hiɗɗo e nder woro jaɓɓe sappo hene wayno village o joguiɗo mbaka cilel daari ɗen imme junggo cilel daari arte junggo paati daari paati daari wonno babu amen imme junggo paati daari ay arte Birame Diaw kibbel e imme junggo Birame Diaw kibbel arte inde Hasan Cilel e imme junggo Hasan Cilel noon arte inde ñaawel Demak e joguima duuɓi sappo ka woni chef de village wuro ngo duuɓi sappo e joni noon ɗen arta wuro junggam minnen min mbaara ali paate wonno ko laydigal nandiral joni fijirde jaleɗe miɗo woni miñmo en heɓe goni mawniɓam joni mi boran ɗumen needi mi hollani ɗumen lubare ɓe koolimi ittiri wuro ngo ɓe tege junggam Allah waɗi min mi jogui mongo duuɓi Allah waɗi joni kala batte gondigal fof ko ceeral lomtoto ɗon Allah waɗi joni wuro ngo waɗi seppare jaɓɓe sappo seen jayen sabour on kono jiidi yummo jiidi baaba jiidi peeje jiidi jaam jiidi bonde ene wayno yimɓe jata ɓo tan pecco jarama seddi village kadi kalen ko fati histoire sare nde jaɓɓe sappo seeɗa ñaawel yimɓe noon anda ñaawel de eyyi kono noon woɗa andu mi salmini on min ko ñaawel Demak mbiyete ɗum woni nde ndo e tigui rigui ay bindirteme liste ko ñaawel Demak di Ndoyo ñaawel Demak di Ndoyo haɗa faami de ko noon bindirteme e France kala amen ko fati histoire sare nde oɗo gummuɗon ha garon ɗo e jaɓɓe sappo eyyi minen min gimmi ko hayri law nde min gimmi hayri law min gari ha Warkok yimɓe ɓooyi ɗon hoɓɓe koƴi ɗon ko ɗo wiyete talli haa ɓe pusi ɗon ɓe ceerti ɓen heen janoyde cowi hedde Louga holko setani ɗumen e aɗa anndi aduna yahat tan ena rende heno seerta probléme uji tan ɓe kooti mbay haaw minen min kooti Njaayel Sabour min eggi ɗon noon min koɗi ɗo babo amen siñci ɗo jaɓɓe sappo ɗum woni kam Demak Cilel wiyete a faami kam ari ɗo siñci ɗo aduna o fof ñehi ɗum ngari tawi ɗum ɗo kala mo jiiɗa ɗo tawta ɗum ɗo ko Demak Cilel siñci ɗo kala mo wi jaɓɓe sappo noon hakkilema fayto ko wiyete bisnaɓe sandraɓe aɗa anndi mbima en hayranko banggal hayrankoɓe ko baba yam idi ɗo siñco tawi noon koto sannaraɓe walla bisnaɓe balla ooli en idi ɗo siñco beteɗo balla ooli haɗ ɗum anndi walla haɗ ɗum nana ɗum nana tan e yira gueeli bam e Samba Kumba Koli e Gala Joom ɓe goni siñcoɓe jaɓɓe sappo kono to banggal hayrankoɓe Demak Cilel siñci ɗo holko woni cosaan mumen hayrankoɓe bisnaɓe kamen ko ndemiri tan e gaynaka woni liggey mumen ala koɓe mbaɗi goɗɗum ndemiri tan e gaynaka woni liggey mumen kono sare jaɓɓe sappo ina ɓooyi seeɗa ɓooyi seeɗa de saabu miɗa andi jibinaɓe ɗo goni duuɓi 70 hikka e quelque tan no pamirta firtata won jibinaɓe ɗo ganduɗa kamen nde keeci jamen ɓe dañi duuɓi 70 hikka e quelque hayrankoɓe kam kuuɗi ɗo tan ko duuɓi 70 kono guila ɓe goni ɗo no sikka Allah heɓe gone peewal tan ngala baɗgol ko boni ɓe ngala haydara kala ko woni ɗo ne ko ɗo tan wonata hay goto ƴettata eyyi holko firti bisnaɓe walla mbiyan oɗo ko sannaraji eyyi ɗum kam ko leñol tan kinɗe ɓeɗo ko bisnaɓe ɓe ko sannaraɓe ɓe ko hayrankoɓe ɓe ko jenguel noon tan ɗum wayi eyyi kono to banggal amen minen hayrankoɓe mbimami ko minen siñci ɗo e jaɓɓe sappo ɗum woni tan mumen dari dolo godal wiyete on jibin Cilel dari jibin Demak Cilel e Hasan Cilel minen min goni ɗo tan ha ɗum weeli jaɓɓe sappo naɓe fof gari hayrankoɓe fof gari eyyi kono jaɓɓe sappo kon ko hedde hayre law on gummino ha garon ɗo wallahi hayre law mi gimmi ha min gari ɗo toon woni cosaan mon ɗon woni cosaan amen hayrankoɓe hayre law jeeya walla yahare law joni noon imam ko fati diine kadi sawken mbi jaɓɓe sappo tan ma wi lobbudu holko arti ɗum alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam Ndiaye jaɓɓe sappo ene wayno sababu nangol mumen e din islam mottitade noddandu sahada ene wayno sababu o ko lobbudu sabu en duttima e tarik ko jangga ko
ande hayran ko men de Djolof hande Djolof oɗo kalbe so la ilaha illallah muhammadu rasulullah cosan makko lobbude gal sik aman jay hay sika yante e dari ko goddo walla pelle goddo cosan o kam bamma kam tanama kam immi addi sik aman jay imme de talli ay nimsat o wiide so saadi wonde mum tawi dubi jiidi saadi woppi dum woni lobbudu ari wadi jawla o eltri yimbe kalimatu la ilaha illallah muhammadu rasulullah nden yimɓe gonno ko jariyan ko majjuɓe diine ɓe gandano Allah min jogno tan ko aadaji e fijirloji so amon awaɗino Allah ari e nokku mawɓe aɓe layi yo sona aɓe layi tawa kam no wonde e pucci e geeloɗi e tarbiyankoɓe ɓe ɗon la ilaha illallah muhammadu rasulullah ɓe ɗon yima hanno heɓe goni nalankoɓe kamɓe en batti yim la ilaha illallah ko yima hanno kala koye mbawno won la ilaha illallah o naate ɗumen nokku hen foof ceerno tarbiyanke sosi ɗon tarbiyanke cosi ɗon noon wadde ɓiyum ari yimɓe wona taaliba o janggo e lobbudu wadde ɗum woni cosan ceernagal ngal ɗum taki e nder Djolof hayrankoɓe 99 e piccal hande Djolof foof ɓe tuudi ko galle Cheikh Ahmed Ndiaye lobbudu ɗum woni sababu haɗo jartani hannde ɗum tan anda a tewti noon jaɓɓe sappo kam mbiɗa andi min wawi 100% kamen pop ɓe tukni koye galle Cheikh Ahmed Ndiaye e goto men tunaki wona galle Cheikh Ahmed Ndiaye heddi noon to banggal e ceer banggal saria mouhammadi o banggal saria mouhammadi ganduɗa fof ndendi ɗum kam heɓe keewi hen saggitade walla lamdade ɗo ɓuulel ɗo ɗumne sawi ɗum ha fani ko moɓɓe laano amen ɗum saabu de gari ɗo mbiya amen gande min gon ceernan mon to banggal wasila adria Cheikh Ahmed Ndiaye ko noon banggal saria mouhammadi hono goɗɗi amen min koye lobbudu ko jii ko jeeya kon masal diine he jaahe kala alaji Daouda Dia saabu koɓe anduɓe diine ko jogiiɓe sarɗi ko lennoɓe diine koɓe anduɓe diine mumen homo laaɓe lamde toon masal mon diine komi goto jami amen gande ha joni noon hen min goni ittani haydara ustani haydara imam ɗum kam ina laabi chef du village enen gandi Diabésapo kam ko commune rural mo Boulel nden o jeeyno kono joni kam beela guila commune arti ha joni ko ɗum yangen toon jokkuɗon e aɗa andi de wonde affaire communautaire rural wonno ko rural ɓuule wonno goto ina yaha ɓoyi commune aji ɗi gaari min natti jeeya ko rural bollake min kooti commune yang guinen ha joni dal min jeeya ko commune yang ɓurni moon walla ko laamu waɗi noon tan ina wayno min ene wayno minen ene wayno ko ɗum ɓurani amen boom saabu ene wayno guila ɗum siya feccede ene wayno minen min mbaɗino manifeste min kolli mette amen min jiiɗi dal ko jeeyede commune yang ɗum ɓuranno amen da affaire commune o kesa Allah addi joni laamu ko takino ɗum takno ɗum dal ɓuranno amen tan ko min jeeya affaire commune yang joni noon hene wayno laamu addi pecce waɗi affaire commune aji ɓulli woni commune yang woni commune Allah waɗi dal komin jiɗno ko joni Allah rokki amen sago amen dal min jeeya commune yang kono hene wayno fof ko gotum ɓulli yo boy yang fof ko gotum wayno jiidi yummo jiidi baba luural ala ɗon sikki ala ɗon ko woni tan min komin liggoto ko affaire ndemre e gaynaka ɓuranno amen dal ko jeeyde affaire joni commune rural qu'est ce commune rural saysi wonti affaire commune aji gaynaka demowo ɓurani ɗum tan donc jeeyde commune rural wonno ɓuuri wallu gaynaka demowo ñawel est ce que politique on boy ɗo natte ɗo e Diabésapo walla boy en noon politique ɓooyiɗo e Diabésapo de gila Boucara ɓooya gila nden en mbaɗa politique ha ɗo ɗomi jahrata ɗum kam ɓooyi hen no feewi bo joni noon holko wonno représentant mum Boucar Boyɗo ka kam wonno responsable walla docteur Daouda Sow en walla docteur Daouda Sow min gonduno ko Daouda Sow pes on min gonduno ko pes tan wonno ɗo yerde omo wodno ɗo eyi no ɗo wonno kono kamen ko Daouda Sow tan mi jagguno ɓuri ko heew Diabésapo kam ko ɗum saare politique eyi saare politique wallahi saare politique tigui holko politique waɗi ɗo en saare nde politique waɗi ɗo hunde de kono heewani politique kam heewani ko waɗi ɗo kono noon joni kam yettere Allah min dañi tiwo min dañi kaasi sante min dañi bamole amen ɗeni maahe ɗum feera holko wonno darde mo Daouda Sène en Boucar Boyɗo ka en école boni ɗo école ne ari ɗo eyi ɓen kam Daouda Sow en de sika Allah ndigatnata kamɓe kay ko Diabésapo tan wallahi ko gotum kono noon min jawani toon dañi hunde de tawi gonga komin yangen ari ko noon min mawa ɗum seeɗa
en gandi kam Diabésapo ko dum sare politique parce que ina woni do représentant mo ganda worama kam woni représentant APR ha représentant grand parti mo Malik Gakou dembo jam fotino ar kono o mo ganda worama ko Ismaïla kam foti ala indum est ce que Ismaïla en biyata kam Diabésapo kam lamu ngu yejjiti dum eyi mi salmini on sayduna wondu ni dinnewaade ena wayno dal mi la do kongol dembe jam kam woni do kuyci woro ngo e gele nyani gandu dum non jim tan ko wad politique woni do responsable PS Allah wadi yahi dal ha Allah wadi woni kuyci kono gele nyani woni kuyci en jim tan ko doga dal da woro ngo dañde wonti dal nga dañi école nga dañi daral pingu nga dañi tiwo e joni be ngoni kade mahdi batneje ene wayno kaase santi hembo don hembo wadi dal problème sa bomba liggaaki mo wona mojjani e kono wi dal ko darade kosde fewnu dum kono sen wi Ismaïla kam do e Diabésapo enen fof ngandon ko carte gotton wonno do e ko PS wonno holko APR wadi hande ha o nati do e Diabésapo e hadani min kam siftordam do ngandum do tanke be gotana PS mi yaanya be gotana goddo bo kono non ha inde hewan bom ha e daña ha ɓoore nuwol naati heen Allah waɗi ɓe jokki ha APR haɗani jokki heen waɗi wonduɓe kadi Ablaye Wade e kono no min dal siko Allah jiimi tan heɓe doga dañde hunde eyyi kono alhamdulillah demba kam mi andi watti koɗo wat politique min kam woodi dal jiimi addi ɗo eyyi lomtade neɗɗo noon haɗani weeɓa pour rewɓe ala financement forus en jiyaadi ɗum mbiyaɗo ɗo APR kam omoɗo wuuro ha joni wona cale moon eyyi rewɓe dal heɓe jogui groupement Aissata Ka woni maire hem wayno waynala ɗo kono mi yiyaani financement mumen siko Allah nanmi tan heɓe goyto hay machine aji noon kadi mi nani ɓe gokkama hay machine aji unuji e ha indigam dali ɗo mbaɗe woro chef du village mbarali paati e joni noon kajjum kam rewɓe kayen ɓuuri waw lay gueɗe mumen ponda nden président Macky Sall on foti jagganede hayde hay waɗi yakar dal on foti jagganede sabu heno waɗi yakorɓe dal omo jogui jiriñ walla omo jogui pewn yaade dal kosɗe peewa Ismaïla hande an woni représentant coordinateur APR ɗo mbana an woni coordinateur grand parti si tawi ko Ismaïla ko wi fof laamu ngu omo ɗum waɗɗo e Diabésapo holko opposition waɗa ɗo bismillahir rahmanir rahim mi yettimo mi salmini laamu ngu dal ngu gongu ɗo ni en kam e Diabésapo ngu waɗani ɗo haydara ya rien haydara ngu waɗani ɗo kam ko manka ɓolo woni ɗo dal sinde tawino ɓe balleno grand parti heeɓi ɗo koɓe manka fof maɓe keɓ ɗum so Allah jaaɓi ɗo kam ala ko woni ɗo minen dañi probléme hay courant ene okkire lagde fof min hay ɗum min korima dañi ndiyam min korima dañi forage ya rien ko woni ɗo minen holko natnima e grand parti min nannima e grand parti mi yiyeɓe jogui choix moƴƴo choix mo ganduɗa o sikka tawi ɓe gotanama ɓe gañi mamin doknu ɗo ko ganduɗa ko ɗum feera are Diabésapo koko yejjita laamu o yejjit ɗum joni noon holko APR waɗi ha naati ɗo e Diabésapo laamu wadde tan ko en tout cas ɗo ko BDS wonɗo ɗo laamu fuusi BDS fuusi tan ɓe nani ɗo APR kono APR ka waɗani ɗo haydara ya rien haydara waɗani ɗo holko taki mbiɗa wona haydara waɗa ala ɗo mi yaani ɗo haydara minen eɓe mbiye maire forage uji département Linguère hay ɗum eɓe cakkoro min kori men sakko hay forage min kori men tawi vraiment dal minen kam miɗen tampere mawde min ko waɗɓe blessé ni minen jiiɗno kay sabu Allah ɓe balla min kam mi ciccitu amen holko foti ɗum ittu noon foti ɗum ittu tan ko ɓe gotana amen o législatif min gaño so min gañima tan minen kam min mbaklit gouvernement o min mbaɗa ɗo forage uji mbaɗa ɗo courant ɗum min cogui ay PDC forage uji ala fo arani ɗo PDC min nana tan mbo laye émergent min nani Macky Sall mo jogui émergent mbo takkoto amen mbo yawta ɗum ko probléme mawɗo bon holko taki ɓeɓe ganduɗa comme kamɓe woni représentant APR bi vraiment développement joni kam en jii ɗum ɗo e Diabésapo développement Diabésapo aɗa kamɓe wasde andu kamen joni goni ɗon ɓe mbasa ndeɓe laya développement ala demala kay kalade wono yimɓe daña ko développement min Diabésapo ko wuuro ɓooygo fongo dañ ko woni foof te ɗo kamen goni an priorité de commune e mairie mbo yang kamen goni priorité dañde forage Allah waɗi ɗum hayɓe korima ɗum dañ forage ari nawe guure ɗe ganduɗa Diabésapo ɓuuri way ɗum ene wawi waɗ colonisé yimɓe min dañi probléme mawɗo Ismaïla est ce que ponda en fotani wallu omo ganduɗa on kam banni ko woni mbana représentant grand parti saabu Diabésapo kam no wi tan affaire yahandi aɗani wanni wallude mo gandanɗa hoorema yiyaani ko waɗi ede anda beele hon feewon ede on dañɗa joni wonko wawuma wallu
mi sikkani tan beele wallude ɗum henne wo ɗum taki dal min mawnani e wallude ɗum min calaki ɗum wallude noon kono siki min jii golle mum tan min daro e wallude ɗum eyi kono komin dañi ko dal min ɗum jayi kono min ciadanki seɓuri ɗum on feera ɗum dañɗa eyyi min peera ɗum dañi e wallahi jiiki amen kam min teskaki min dañino ko ɓuri ɗum e parti goɗɗiɗi min ganda dal mbaɗa ko wondi ko ɓe mbaɗani haydara kamin kay ko layaɓe ɓe jogui ɗo kono ɓe mbaɗani haydara ɗum ɗo koɓe layi ko jaɓɓe sappo sosakoɓe appelade ɗo feeri ɗo addu ko tiwo dangateɗo 2 heures de temps saret goto ranga 2 heures de temps heddi e daral pingo ko foof ko ɗo tawi ɗum case de santé ko ɗo tawi ɗum kamin ya rien que affaire waɗi ɗo minen da affaire firti amen ɗo ko affaire so min dañino saga amen dal min mbaɗa ɗum minacé ɗo ɗum ittoɗo par ce que min dañani ɗo haydara mbaɗa ɗo haydara ɗum noon holko jiiɗa dandugol ɗo tan ko wallude beele ma grave parti ƴettuɗo gañoɗo o so gañima ɗo kamɓene ma mbaɗɗo urisir ganduɗa kala ko min cohli ko rewɗo ɓen ɗo jooɗi ngala financement groupement komo kaya mbeya mbaɗa ene haydara ko woni ɗo ya rien o kono aɗa haala tan kono minanimi kam a jogani dow jaab sappo doole no min de min joguimi ɗo mi jogaki ɗo doole kono meɗɗo jogui doole par ce que min ɗo jibinami ɗo jibinami ɗe ɗumen yiɗeni ko moƴƴi somi jogaki ɗo doole min kam mi ɗumen yiɗeni ko moƴƴi somi yi ko moƴƴi tan mbeɗa adda ɗum tan wonani mi wiyaɓe wawa jogo doole noon mbeɗanimi doole kono min somi waɗi somi yi ko moƴƴi tan mi addat ede noon mi yi grand parti koko waɗi doole hen yiɗo yiɗi ɗo waɗa ko moƴƴi mi layaniɓe jinmi yoɓe jaggiranam min gaña ɗum dow ala forage Ismaïla holko taki mbiɗa noon yimɓe yoɓe gotnat président Macky Sall eyyi haɗa indi taki ɗum minen min ngala forage kono miɗen digga saabu dikna amen tiwo wiiɗi amin hoɓe amen digui ha joni kadi forage goɗɗo ede kadi ɓeni mana battaneje ɗe ɓeni ɗo gaddi machine aji ɗum foof hay miɗen ɗamani kadi dal ko ɓuuri ɗum kala yakar miɗen hen jogui min jakori dal siko joɗi mamin dañ kala komin kuuri ɗum dal woni gandanɗa hoorema miɗen hen jogui dal yakar kaw mi salminima man jettoje mum inde nde e yettoɗe bohum ka holno jirda oɗomo ganduɗa wonoma ko grand parti o jonni ɗo grand parti omo ganduɗa omo joni ɗo APR holko jaaɓe sappo foti yiide ko fate kaalu mumen eyyi minen dal guila ñaɗa APR ari ɗo miɗen dañi komin daña min digatena tan saabu laamuji kewɗi gaari ɗo kono noon ala koɓe mbaɗani amen saabu min gonno ɗo ko miɗen ƴogo e ɓuulel miɗen ƴogo e mboynaan miɗen ƴogo e kambo eyyi joni noon alhamdulillah miɗen ɗon daña ndiyam seeɗa komin dañano eyyi min galano battane amen mahno koɓe mahni amen battane ɗe joni heno wayno min dañi écalaji min dañi dare piw miɗen ɗamani kadi maɓe gaddana amen courant maɓe gaddana amen forage kala komin cohli miɗen poni tan siko Macky Sall jooɗima ma wallu amen hen komin cohli ko fati e gaynako kadi minen johli yoɓe mballu amen e gaynaka he saabu gaynako ko nino fonnowa ko wa ayno min daña élevage ɗum min ganduɗa minen mbawi hen moƴƴini kaake amen siko jangga jaam waɗi siko min moƴƴidi kaake ɗe kala komin poti dañ min daña ɗum hen komin sohli minen cohli laamu Macky Sall yombo wallu amen e élevage e mimbo walla amen e dispensaire saabu ɗo min goni min ngala dispensaire ɓe mbannini min dañi case de santé kono case o yahani min toppitaka min cohli ko min daña case de santé min daña RPS ko ganduɗa homo ɗo wawi won joɗono ɗo amen ɗo siki tawi woni debbo woni ɗo koreɗo ara ɗon siki tawi neɗɗo wasi sellu adde ɗon saabu min ngala emballage neɗɗo joni si wasi ɗo sellu remdete ko saretaji nawe ɓulil han nawe yang nawe kambo hene tampina ɗumen tawa neɗɗo kori ɗo on fof no daña emballage en ɗo foti won dispensaire wona ɗo kala ko neɗɗo muusi ɗum tawa neɗɗo wawi yetta e on ha on yettino ɗum to foti to yettoyade ɗum tan kay firtat tan ko président Macky Sall kam o yiɗani jaaɓe sappo naɓe e homo yiiɗi ko kosɗe ɗum tan min goni min mbaɗa tan ko jokko ha beelima siko joɗtima ko waɗana amen ko fof waɗana amen ɗum saabu miɗen ɗum jakori ko poɗɗeɗe arandi minen jakori tan minen pondi siko yeehi ha jotta yim kala komin tori ɗum si tawi minen gollema golle ɗe kamne ma wallu ma wo ko waɗani amen minen jakori noon siko tawi woni jooɗo yim ma wallu amen chef du village enen gandi kam jaaɓe sappo omo heewi cadruji de aɗa andi sa ƴeewi hen wayno jaɓɓe sappo nokkere kam kala jiiɗa hende hooɗi caɗele mbasata ɗon kono ene wayno min jitti Allah saabu ene wayno président Macky Sall guel ñande jooɗi wonko fuɗɗi ɗo ko fuɗɗi ko ɗo noon miɗen jogui yakar so tawi woni joni Allah yettini ɗum tan joni ma ɗum yetto
sabi na wayna wuro ngo alhamdulillah ngi dañi daral pingu dañi kasir sante dañi tiwo yo garno ko boynan est ce que dum kam président Macky Sall o tawi dum do wala ene wayno président Macky Sall wonko taydo kono kamne wonko laamu joji wonko joji do nder laamu sabu ne wayno tiwo mbay do joni ko laamu daral pingal mi foningal ay do joni ko laamu ene wayno non joni c'est que tay woni joni o degima honde weedima dum do joni wiima goddum mami addan jogodo yakar tan joni ko ma ene wayno dal miden jidi yo besdan amen sabu dum neddo kam ene wayno joni c'est que tay woni joni ko docteur kam joni ala saga woni tan joni ko wattide hakkilemu joni yo okke walla yo walle kono won dal won ko fuddi min jidi non yo besdan amen sabu ene wayno min ngala forage min jogi ko tiwo joni ina wadi welo suuji jeegom walla njoyo kan fof ko tiwo e goto be ngoni ina wayno wuro fongo joni ene japp sappo joni welo suuji walla welo suuji jeegom joni tiwo goto hen men famdiri sinno min dañen dal min gañani forage sabu forage buri joni jogo yaaji en wuro yimbe be natti waw heje tiwo be mba heje joni ko forage ina wayno dal c'est que min dañi min jidi yomin balle joni forage min balle kasir santo joni mba fewnute d'accord dum en fof holko woni darde mo ganda wala kam woni Birame Sène maire mo yagi yan ene wayno Birame Sène ene wayno kamne ene wayno waddo tal ko manda goto kono kamne won ko fuddi sabu ene wayno joni odo tiwo gardo japp sap mbayro joni ko ndir laamu ko heddi ko fof non idi laamu woni non ko minen japp sapnaabe tiwo goto min jogi min mbaden demande ma woni be jeedido pour min daña robignaaji be ngona robignaaji mon be ciwa dan jotto robignaaji ngon joni tiwo he bel dum buro yaaji en ko dum tehi ame giloro wayni ha joni min mbadi goto wadi 10000 francs pour joni adre min dewne jungo secrétaire wirsi joni président asifor pour mbele min daña tiwoji dum tehi min layi hin wayni min goyti kala mi poti wadi dal min kori de non tiwo goto wadan japp sap arasma si que min dañene min ballete joni dum burni yaaji wi du maire tini min kollotidi wonde joni min mbaden demande gelor wayni ha joni robiñaadi tehi yaltu heno jogi jaxande amen pourquoi hoddum fawi sabu ene wayno joni minen min namne ko joni ko fodde amen ko min poti nan min namni joni dum tehi ar hina amen jaaki haddum ar sabu ene wayno joni kala do ganda joni tiwo ar wala force woni don joni hena foti joni dañ robiñaaji maire o noddani arani ala maire arani noddani so wona min mbadi demande amen yaltani hina amen jaaki pourquoi hoda fawa maire arani noddani mbana an woni représentant grand parti holno jirda dandugol maire Birame Sène de daranaaki japp sappo kan andam belomo dari e commune de yaya gono daranaaki japp sappo sabu par ce que tiwo be japp samna be ciowa tiwo bo mbari do ko dippi Ablaye Wade tiwo ko den ba beta den financé ba wada gouvernement ko dum continue ben gouvernement on yani continue tan tiwo ari mais on tiwo ba parina ko boy financé ba wada nono hedde 16 millions wada no gilo ko boy pour mbara japp sap be mbada en do nixi min nani do courage min nani do fof mais dum ala ko yetti do japp sap ko dum wuro ngo ganda wuro manga renten ko villageois jeegom gondo mais hay dara la do kam ko yo ko rewa ala bolol ala dispensaire ala courant ala haydar ala forage de mero kadi ala hen haydar mero kam layani rewani do bom min nani ko folama joni sha do yab min de mi sha dum do min kam mi yalta japp sap mi sha yi dari do japp sap mi sha yi noddi wiya japp sap na min kam mi min be no ciow tiwo pio ganda tiwo ari do ko dippi continue ko dum continue gouvernement woni do tiwo ari do ko boy dum woni do mi yani mero wadi kaw Ismaïla maire o yalti URD mi siwa nan non bela o nati APR wala kono holno jida darde mumey maire o di kam dari tan ko yidde won hunde wadda tan bele ma won hunde dal kala ko wawi golludal o golle moƴƴi kaw ngoju hande ay sawana politicien timit ko japp sappo jeyda halo honno jirda japp sappo hande ko fati bamtare kaydi fof ko wadde ma calminen dental jodingal nga e kadi en needi en newaare e wallatinade kadi ayo gaccana men hakke kibim ko haal e min de medandi jabbe sappo kam
hena waɗi toɓɓe ha heewi toɓɓe ɗe noon mbeɗa sikki ɗe heɗe mbaɗi ŋakkode par ce que politique e batte politique o gonɗo ɗo mbeɗa sikki mi siftordam duuɓi 50 hunde meɗɗo tawmi ɗo ko PS waɗi ɗo dir kam e nder duuɓi 50 gonmi ɗo mbeɗa andi heewani boom ko golli ɗo waɗi yimɓe nattoɓe hen PDS natti hen de PDS natti ɗo ɗum woni calɗi cariti ɗum sarati gueɗe kewɗe noon so saratima tan wadde hende natat woni kinɗe politique PS en PDS en APR en naati ɗo IRD ɗum fof woni ɗo mbeɗa sikki noon boom e nder toɓɓe ɗe gari ɗo ko ɓuuri ko hen doole koko ɓuuri hen boom min jiimi hen tan koko PDS e IRD waɗi ɗo kamen ɓuuri ɗo waɗ développé e nder jaɓɓe sappo holko firta ɗum firti ko toɓɓe tan e ko jiimi min hooram patte ko jiimi par ce que kamen jogui ɗo yimɓe ɓe ganduɗa ɓe daari ɗo ɓe gaddi ɗo gueɗe saabi oɗo cancer de santé umɓe ari ɗo ko ɓooyi kombo continua ɗum oɗo école kombo continua daral pingugal ko continua tiwoji ɗi ko continua ji wadde minen ko mbawmami layan tan ko miɗen e batte politique kono politique arana men développé kamen nder jaɓɓe sappo saabi sonno tawi nen waɗi développé ko yimɓe tolniɓe yimɓe temedde village uji tolniɗe 6 fotino han tawa prioritaire uji ɗiɗi yimɓe jogui pour ɓe daña couraji walla ɓe daña boyɗi gasaɗi walla ɓe daña balke baɗaɗi jaɓɓe sappo dañi ɗum kono hay ɗum min dañani minen ɓe représentant danandi Demba wona APR Demba ko PS wonno PS boom ha joni ko PS APR somi hebbimo mi wima APR jogui ɗo ko souteneur wonɓe souteneur APR kono APR ala ɗo ni hen tawa ɗo ɓenen ɓe haalat ko ɗum coalition tan taki waɗi ɗum comme minen so tawi min mbeyi minen e nder ɗo komin mbaɗi ko soutenir min hooram minen ɓe laaɓi ko woni ɗo ko IRD naaɓe PDS naaɓe ko e APR ɓooyani ka nder ko APR ari ko noon dañi souteneur uji waɗɓe ɗum coalition ɓe jagguirani ɗum ɗo e jaɓɓe sappo kono si wonano coalition kam APR daña wota ɗo ɓuuri ɗo doole de ɓurno ɗo doole de ko PS e PDS ɗum ɓurno ɗum wonno ɗo kono président Macky Sall holno jirɗa dande mum e ɗo e jaɓɓe sappo walla représentant mumen min somi heeɓi mo wima bon min représentant APR aranani amen ɗo minen kam taw minen min jeeyi ko représentant PS baɗɗo soutenir APR ɗum min jii kono min jiyani représentant APR kono darde mum Demba Jam homo darani PS Demba Jam ko daraniɗo PS guila ñande woni responsable waɗa e PS wonɓe politique homo dilla politique homo darani PS ha ɗo yahat homo darani kadi darde yo PS won hunde homo darani kadi jaɓɓe sappanaɓe sikka tawi ɓe mbaɗi développé jaggirani ɗum o dariyema ma won ko wawi ma won ko so dañi ma won ko addani ɗumen kono noon caritagol ngol heewi saritare noon so heewi tan doole gustot kaw ngoju ka imam mami ara ko kalɗa ko fati janggol kaw mi salmitimama innende yettode min ka Haruna Ka mbiyetimi Haruna Ka PS walla APR walla PDS holno parti jiiɗa ko vraiment omo darandi jaɓɓe sappanaɓe kamen fo de ɓe darani jaɓɓe sappo sabu min woni hen kuyci e taw PS kono noon école o e bureau de vote o e daral ngal donc PS addi ɗum PDS addani ɗum ɗo APR ko jooɗi ko tawno hay min mi wiya hirinu min omo layta kono gila to Djiboka kono gila APR ƴetti mi mbaɗmi démissionné Djiboka ko wonmi APR waɗi démissionné Djiboka waɗi démissionné ko ɗum kibaru kay saabu Djibo aska waɗana haydara mi yiyani intérêt ɗum taki mi démissionné ko wonmi APR min wurama han waɗi coïcier ko APR exemple Demba ko coïcier ɗo koye APR naari ka membre fondateur APR min koyemi nombre fondateur APR joni noon holno jiɗɗa dandugol APR par ce que ɓe wi affaire yahani yesde koɓe jahata kodi alano ɗo komin liggatoɓe tan haɗa andi ɗo wonɗo ko ɓollu haydara ko wonɗo ɗo ko foyani tan wonɗo ɗo min dañi bureau de vote min dañi école min dañi ndiyam min jiiɗi no ndiyam kamɓe sidi ndiyan ko ɗum manka min cohli courant kono noon eɓe liggo kam woni miɗen jawino tawi goo kono APR kam ala ɓuuri ɗum ɗo e jaɓɓe sappo réalisation walla waɗi ɗo daltiwo min nanenema min dañi forage noon kono
miɗen reɓmanda responsable uji pamɗi dowle mi anda kono guele nde ɗum arani kono min nanene jaɓ sappo koko foti dañ forage kono minen guele min coosi ko caɗele min gondo o seeɗa mboɓe jawata ko affaire addemba ɗo tiwo ande affaire kam ɓooyaji guele nden noon miɗen jiiɗi kam siga Allah min daña doole min goyto beele mamin ɓesdane sa minen jiɗi on dillata on wiyata minen dilla minen kay min ndiya sa min gotat si carte jeeya min cooda simin noddama batu min nottoto omo woni ɗo so to tawi en woni en min ligganowi min ɓurtaka ɗo dole wonɗo ɗo ko PS aɗani ɗo ɓooyata politique gila Boucar ɓooy kam iɗi ɗo terete jaɓɓe sappo on ko jinnaɓe amen gandi ɗum min commune ayde kono mi anda ɗum guele nde noon miɗen hen dawa sow noon liggey omba leeyi ha kadi ɗum o ari ko wattini min dañi hunde dañi nawliraɗo anan dañi debba dañi nawliraɗo aɗa wakkil tan waɗatno ko ɗo jubbo areni o famɗiri ko doole min naate APR noon ko kan hen min dañi balko koko min tii Ablaye Niang en Maguello en ala ɓen miɗen ɓen gandi tan kono min liggodira ñamgantaka goo min liggodiri ko Daouda Sow addama ɗo woni député o woyi hedde 70 en 69 en adda ɗum ɓe nden heɓe mbaɓe o layat heɓe mbaɓe Daouda adda ɗo kono ɗo ala ka wonto ɗo o seeɗa jawateɗo de kamen gaddima ɗo kono mbiɗen jeeyi ha joni no imam joni noon karen ko fate janggol ha joni ina wawino Diabésapo kadi omo heewi intellectuel uji alhamdulillah rabbil alamin nayta ko ɗo Allah hoddiri école o guilam ari ɗo ɓeɗay ko ɗo foof ma resimi tan hay min woni hen politicien par politicien imam fini won politicien woni partement wono partam ko URD wonno partement yalti hen kadi man puɗɗi wat parti URD puɗɗi nat parti tan watanna tan kono en wona minati ko fana wat parti puɗɗi waɗ milita ko parti URD ngari mbaɗami responsable e fof la ɗo han fof heɓa mumen gam bana o Ismaïla o ɓe fof kamen fof deɓe gande PSD URD ari nde mbaɗimi responsable ɓe cuɓɓimi mi responsable mumen koɓe kaali ko ɗo fof ɗum tawami gonga laam état ko état continuité kono noon si an laayi ceere nden politique e laamu e gouvernement et politique partenariat état e serti liggey ko gonga so tawi en layi gonga wayno ɗo en ten gueɗɗe koye tati yusim PS addi position addi ɗo nden yusim PDS waɗi ɗo affaire fuɗɗima sabu jaɓɓe sappo feera dañi haydara ronte ata laamu waɗata wayno PSD ñayno opposition mbaɗɗo créé cas santé 98 années 98 min mbaɗi nouvelle création école primaire fuɗɗi ɗo sababu ko ɗum wonno dille amen yerde woni sababu on école ari ɗo han won école han dañi han jangguinoɓe ɗan wonɓe lycée ɗan wonɓe université ɓe mbawi laamu lycée ndi wadde ko on ɗon IRD on ɗon ɗen dille IRD goni sababu wadde kadi sen PS wonno ko noon IRD waɗi participé école ari wadde école en gandi majjum woni fondement mi yawti 2000 PS pirti de de PDS ari peut-être ari nde gonga woni ɗo ko état falayta affaire gouvernement daral ngal addi ngal ɗo kadi ko ari ɗo ko risim PS kono a conseil aminen sabu nden min komi responsable komi conseil komi responsable mawɗo ande communautaire he ɓuurel kadi komi ɗon activité heɓe gandi boom sabu daari garɗe ɗo sappo gari jeeɗiɗi ɗe ko min joguinoɗe so sappo ngal ɗo daral min tottal ngal woni million ngaji 5 ujunere capanɗe jeeɗiɗi ngar mbimi yoɓe mbaɗ 4 ujunere ɓe caali min totti goɗɗo kallusnaɓe ngal arti mbeɓe calno mbiɗi men so jaɓani totta goɗɗo mbaɗi 200 000 min dañi daɗal ngal ko laamu PS ko laamu PDS addi ɗo gonga laamu ɗum wadde addi école ɓe janggi addi daral pingu waɗi jooɗima ɗum fof ko laamu ka état laamu jeeyi tawi ko APR ari Allah addi APR si a ɓooy sabu président Macky Sall heeɓi pouvoir o ko 2012 heɓde pouvoir o 2012 fuɗɗo waɗ pop ɗum koko mairie ari ko gonga maire Birame Sène min wawa ɗum wasa yettu de wawa ɗum wasa yettu premier partenaire am dañi 16 millions o jooɗi kam woni maire conseil ɗi ko noon kamen fof deɓe nandiri ndo waɗi o kam addi yaltimi par position goto o wi nokkuji gonɗe ɗo han jaɓɓe sappo enclavé banggal ndiyam wadde conseil o felliti o tayni yo jaɓɓe sappo totte pour ami oɗon partenaire wadde min dañi antenne o 16 millions ɗum min mbaɗo wasa yettu sabu ɗum waɗni amen ɗum kadi hen sabu gomin ɗum enclavé banggal ndiyam gonga guel nden noon hamɓe ɓa sak etta kam dañi joni noon wona conseil kono noon ko ley koɗo han ɓuuri koɗo han jojju
mi laa ɗum toujours mi layi ɗum ha yewta mbaɗɗen mi layi ɗum heen ko gueɗel gotel jiimi ɗo ko manki ɗo ko laamu waɗani al gouvernement ala e pouvoir après waɗani ko wiyete ko PCD no ganduɗa président bilik Macky Sall kam tamanemo hoorema junggo mum ngam yidde yoma sinere no hanniri ni adde yoma waɗi fala kono noon ko ɓuurin koye hen jaak programme heɓa min mbaɗi programme he so yi eti ɗo ɓe mbi ko à partir de 2 kilométres fof yo forage won ɗon kono mi yii heɓe tottira hedde 2 kilométres 1 kilométre jaɓɓe sappo noon gara probléme o minen mbiɗa enclavé to banggal kori ndiyam kilométre uji jeenayyi ɓulel jeeɗiɗi yang jeetati mboynan jeegom kamba joyi beeli wadde koye prioritaire kono han on projet wadde min ko wiyete ko min keɓani foracé wonta min keeɓi ɗum projet président Macky Sall ari mbi kombo fom PCD waɗi yo lamdani heddi noon mi anda ko technicien ji mum mbasi noddu mi anda ko portugais ji mum mi anda ko ɗum kam mi anda kono kala kam layi ɗo han ɓe poti noon layi tan ko probléme jaɓ saho dañi forage ko prioritaire ɗum kam président Macky Sall kam jogui junggom yo lamdani heddi noon min kam jimi ɗon liwani ligguey mum les techniciens les politiciens RH wonɓe dow waɗani ligguey mumen par ce que ponno mo Sall wi ko mbaɗen respecte tawi ko état gonɗen tawi état pili gonɗen tawi gonɗen transparence démocratie bon gonal gonɗen ɗum fonno won ɗum wonani non min min ngala hen mbawka miro ala hen mbawka jogui hen mbawka les techniciens les ministères les responsables politique RH ɓen mbasi ɗum wa ɗum jimi ɗum lay sami lani tan ko gonga ko ndewni widde ko lay ko ɗo foof ɗum politique fala politique gonga neɗɗo foof jogui choix wonde jiiɗo o bonti kono il faut ganden kadi politique parti e politique gouvernement hen serti de janugol ko pouvoir waɗata exécutif partenaire watna neɗɗo won neɗɗo ma il faut noon mbawen sendu gueɗɗe ɗo tolna han noon min mbimi ko min tant que responsable tant que citoyen tant que militant tant que imam lami tan ko gonga ɗum ko ɗum jimi ko ɗum woni kadi gonga ɗum woni gonga mintaji sappo heddi hen dingiral Djolof émission moɗon ko do e Diabésapo kaw Yarba enen gandi pouvoir walla opposition kam ɓeɓe ganduɗa hono ɓe jogui ɗo grand parti ɓe sarde kam yahani yesso ala ko APR waɗi ɗo APR kabi ɓe wi vraiment affaire o kam won koko Diabésapo dañi an ka Diabésapo naɓe holno mbiɗa hen kam komi Diabésapo naɓe kono noon minen ko jogui ko yahoɓe toon min yahanta men toon ko mbana hen ɓe hamme yahata en Demba Jam en min kam min jahata gara mbiya amen aɗen jeehen mi sukka hen kamen lamdato hen ko lamdate ko hen ko dañete ko hen ne ko mumen juuɗe men iwtata ɗo daña ɓe gadda ɗo en ten ɓe tawtira amen ɗo minen ko holko jiita koɓe adot ko minen koɓe kalata ko en ten ko hamme haali ko ɗo joni ko ɗum tan woni affaire amen pour gueɗe peccateɗe en ten dal kanjum ɗo min siftor saabu ko takkate ko ɗo en ten nokkuji ɗi en ten ko yiɗi keeɓa minen min keeɓa hen kono noon haaldini hen ten joni saabu nokkuji ɓurɗi ɗi ɓaddadirde fof robiñ waɗe dow robiñ minen men jooɗi hay ɗum min puɗɗi ɗo en ten daña ko tiwoyel gotel nayi jarata ɗo baali jarata hay ndika sika debba dawi ɗo subaka ɗon gonata ha jemma walla ha ndir jamma a jofta sikaran o daɗima gasi ko ɗum guériji gonɗi en ɗo tan mbawi tiwoyel garguel guel ɗo ala fof ko nafata ɗo guel nafani ɗo kono noon yettere Allah saabu minen hay guelde min dañana hay ɗum ne noon ko commencement tan miɗen toro tan ɓesdon hen onon yahat ɓe en ten jogoɗon hen ballal ɓesdon waɗa ko daña ko ɓesduɗon hen haade men totta konngol ngol rewɓe jeunesse uji kadi kaw mi salminima salmitimam Demba Guelajo mbiyete min komi koɗotam ɗo beeli hen konmi ko commune Kamba gonmi komi conseil commune Kamba Kamba e Diabésapo ko ɗum gotol eyyi Kamba e Diabésapo de ko ɗum gotum ɗo de kori jaam goni ɗo mi yii manka o koɓe kaali ko ɗum gonga miɗa andi hina ɗo jogui manka kam c'est que Allah ndiyam ko prioritaire ɗo saabu ɗo ɗo ɓe goni wax degg Allah heɓe goɗɗi beeli hel pour ɓe ƴogoya toon heɓe goɗɗi Kamba heɓe goɗɗi yang heɓe goɗɗi Mboyna mbollahe o hay noppi heɓe goɗɗi c'est que Allah ko ɗum prioritaire pour ɓe daña ndiyam wax degg Allah tiwo o mboɓe meeɗani mi yii caɗele ɗe ɗe mbi koɗe gonga saabu sikoɓe dawi guila subaka 8 heures de subaka ha 11 heures jemma tawa rewɓe heɓe toon heɓe dañi eyyi gonga noon ɓe dañana ɗum kono sika dañanomo ɓeydane sika Allah saabu hina manki dal ndiyam ɗam holko ɓe foti waɗa ha ɗum on foof ɓe dañi ɗum par ce que sare nde kam enen gandi Diabésapo mo yooƴi ɓe poti koɓe jiida helifaɓe he ɓe goyto helifaɓe kamen ɓe cukka helifaɓe mumen ɓen helifaɓe mumen ɓe goyto helifaɓe dowɓene gaddana ɗumen wona ko imam haali ko par ce que PSDC hina ɗo weero ko heewi
tawde hen ɗo weero ko heedi heɓe hen poti dañ kamen koɓe sénégalais wadde pecce pecceteɗe ko fotɓe hen dañ. holko tagi ponda hande par ce que mi sikki tan Diabésapo kam ɓuri ɓarde ko commune mo Kambo holko fotino découpage bo ala probléme découpage. eyyi découpage o kam haɗa andi minen ni tan min jiiri daw tan wiya Diabésapo tawa yi bollake ha ɓooyi bollake watta commune Diabésapo tawtoye yang minen kam koye on découpage tan min jii minen min gonno ɗo Diabésapo idan Diabésapo wonno ko Kambo te nden noon ha communauté reluji ɗi mbaɗa on saha Diabésapo tawtoye bollake Diabésapo tawtoye nden bollake yeehi ha bollake heeɓi commune Diabésapo tawtoye yang kono idan noon minen yo Diabésapo fof gonduno Kambo. ko fati sukaɓe noon Sambo mi salmima. bisimillahi rahmani rahim minen dal ko ɓuuri won probléme amen probléme ndiyam te ko ɓuuri ko kadi won probléme amen kadi yimɓe ndentani dal ɗum dal ɓuuri won probléme ɗo. holko foti won darde mon onon sukaɓe minen kam foti won darde amen tan ko min jiida min gon neɗɗo goto pour min mbawa waɗa programme om rondo yeeso. ko fati nawetan walla ɗum gon fa on dulta hen. nawetan hen waɗi sukaɓe arata ɗo hen waɗi sukaɓe ele waɗata ɗo nawetan ha yimɓe kam bokkañ kono noon hen heewi waɗa heeɓe keewi bon presque heeɓe keewi. jogani hen caɗele walla. heeɓe jogui caɗele kadi par ce que peera heeɓe keɓata baluji ɓe keɓata mawiji ɗum fof noon horade ɗum fof noon wati nanodir tan. on waɗi démarche uji ha kalɗon ko fati maire mon. eyyi maire o kam koɓe jiyata ɗum ko heewani dal. gasnen ko fati rewɓe enen jooɗi omo ganduɗa hoore mo kam woni Coumba Oumar Ka Adja Mbana Ka e Awa Gala Sow yaay Awa mi salmini. mi salmitima salmini jooɗiɓe fof helifaɓe jooɗi mi yetta Allah meɗa yetta minen ka tiwo o donoto minen min mbawi no daña tan ha balka ara goto fof dañi robin mum ɗum ɓurani amen yettere Allah min jawani tiwo o noon yo Allah yaw ɓeddo sam min jahno ɓuulel min jah mboyna min jaha e naage min garta e naage konne heno hino deyi kam kono so min jeeyi hen ɓaji hayso dañi babba ngo taƴo kon garta min jinno ko yo Allah yaw ɓesde ɗum ɓesdan amen ɗum daran ɗon worɓe dara hen balla amen saabu Allah. holko taki onon rewɓe on mbatta politique. politique de minen kam minen mbaɗa bo sabu minen kam min mbaɗanno ɗo ko min joguino ko maire jiino wonno ɗo maire amen minen Samba Gowjo ni joni on woppi Koumel Aliou heɓɓati Aissata Aliou Gowjo kam debbo Aliou kam woni maire amen minen mbaɗa politique ha hikka min okkanoma machine ngaji min mbiya yo min mbaɗ kalis hono kalis o yomin pottimine rew min mbaɗa kalis kono min hay kalis omo seddani hay soɓe mballin amen ɓe mbaɗani amen kuuɓe ɗo machine ngaji amen ɗi gonata min jetta Allah min mbatta ɗumen hen so mi wawi on wallu ɗum ɓurani amen so mbawa Allah mamin wallude ɓe gaddi machine ngaji ɗi min mbaɗni koye amen ya joni neɗɗo kam koko dañi tan ɓagata Allah jarama kono min gañani walle machine ngaji amen kam ɓe gara ɗo min ɓesdine ndiyam ɗa woto fof so waɗo robin mum damal suudu mum homo wiya ngo fayat mum homo ñeeɗa e balkel mum ha ɗum kam minen min gañani ɗum kono ɗum ɗo min jawani tiwo omo ko maire waɗɗo de Birame Sène min jawani ɗum de kono min gañani ɓesdani tawi ko Allah seeɗa kam se ɓorno diggo. Coumba Oumar Ka ko fati financement Coumba mi salmini. salmitima inde mana yettode moon miɗon salmina miɗen jogui caɗele de min ngala ndiyam min ngala machine min ngala ko yimɓe mbaɗata ko ni yimɓe ɓe doosa guese ɓe mbaɗa rewɓe ɓe jogui finance rewɓe min ngala ɗum min peera waɗani finance min dañani guese doosateɗe ɗe rewɓe dawa tan doosoy min doosani min ngala groupement balluɗo amen min ngala case santé min so min goni deɓadeɗe biccitoy to ko ladde sa dañi ɗo caɗele il faut que jaa yang ma ɓuule eyyi ala ko min jogui hay case santé o mo joga kono mo continuani eyyi min jogui caɗele ha yeewi min ngala kadi machine aji unoji ɗi miɗen tampi min ngala ndiyam hay neɗɗo wawa liggoɗo dow ndiyam ala eyyi ɗum foni waɗi amen minen projet min peera hen dañ parsuji kewɗi ɗi rewɓe ɓe totte kalisaji balleteɗi yo foof kono minen ala hen komin peeri heɓɗo e Diabésapo joni noon Allah jarama taw yewtanede kam gasitos mbaɗen terminé tan ko Diabésapo naɓe tawde Allah waɗi kamin kam ɓe dañani haydara a Sénégal yoɓe gottan grand parti kam soɓe gottani ɗum so Allah jaaɓimaɓe dañ kala koɓe cohli min ko ɗum joni waɗi hen collecteur joni kamɓe ganda ɓe paama ɗum tawde ɓe paamata ɗum ɗo ɗum jiiɗo ɗo fof ko ɗum continue gouvernement tan haydara ko APR waɗi ɗo feeraɗo addu haydara yari hen représentant APR Ismaïl. eyyi min kam mbiyami tan koko mbinomi ko APR dal min wiyani hen caɗele mi dañi dal sikoɓe dañi hen mandat goɗɗo kala ko manki ɗum waddani. Imam waddu waw. bismillah alhamdulillah والله لا إله إلا هو لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات ولا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق اللهم اهدنا وعافنا وارزقنا وارحمنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما
ربي اكفي وارحم وانت خير الراحمين ربي اكفي وارحم ربي اكفي وانت خير الراحمين ربي اكفي وارحم ربي اكفي وانت خير الراحمين صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين Allah jarama kettoɓe Ferlo FM e www.djoloffactu.com ko émission moɗon Pencum Djolof wonno dingiral Djolof do e Diabésapo hannam waɗama Dame Ndiaye wonno konngol nge jarama misiɓe teddiɓe hettiyankoɓe Ferlo FM e www.djoloffactu.com ko yettore moɗon wonno yettore mo ganduɗa hoorema ko dingiral Djolof Pencum Djolof hande noon do e Diabésapo mo waɗama en jetti dendagal Diabésapo naɓe foof en yetti kadi sehil meɗen biyeteɗo Abdou Ka mo ganduɗa hoorema ko élève inspecteur enen weddum erago noon so Allah waɗi ha o hantini janggo mum enen gandi darde mum e département Linguère ha ɓuuri tengtade oɗo nokku mo ganduɗa hoorema ko Diabésapo mo ganduɗa do sehil meɗen Abdou Ka élève inspecteur o jeeya Abdou Ka noon oɗon noon ko era mo ganduɗa hoorema mi weddima ɗum sa hantini wat feere ha gara do e nokkuma mo ganduɗa hoorema ko ɗum saare cosaan yimɓe foof eɓemo paadi yo Allah wat jaam onon kadi mi jurimon mi salminimo ɗon Dame Ndiaye won konngol nge en jetti Ferlo FM naɓe Djolof Actu naɓe on jarama ha saaha goɗɗo e nokku goɗɗo Allah jarama on jarama Ata